ko mbasirɗa ɓiɓɓe ma e ɓiɓɓe wonɓe ɗo e nder ɗo leydi jibinaɓe ɗo. eyi mbasii ɗum ɓiɓɓe wonɓe ɗo ɓe ene satti noon ceerno sabu haallen nana weɓani kono alhamdulillahi rabbil alamin ko jibinaa ko alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo ko kala ko dañi yo yiɗɗo Allah ko jibinaa ko ene haaɗi taw e kaaɗol mi annda kay ɗiɗo tokosɓe ɓe cuwaɓe diwde kono heddiɓe kam ummaade huray a heeɓi maali e alhamdulillahi rabbil alamin ɓe ɓuraani doole taw heddi noon wasiide goto fof yo janngu wasiireeɗo yo janngu sabu gandal sa yiɗi riwtude baasal a janngat jangde noon so neɗɗo yiɗi wadde éradiqué baasal janngat mbasiireeɓe yoɓe janngu yoɓe wittu yoɓe janngu ɓe kadi ɓe ndeena ndimaagu maɓɓe eɓe liggo ɗum woni kadi ɓe ndewa Allah sa janngii a waɗii geɗe ma fof a rewaani Allah ɗiɗi fof anndu joome d' abord no ndewrata ɗum e ngannda kadi no njuulirta ngannda fof geɗe ma peewɗa ɗum to baŋnge laahar paranɗa to baŋnge aduna peewɗa kadi baŋnge laahar nden woni dañata ko ɓuri ko fayidinde heen ko mbasirɗa ɓoggol ngalanka ɓoggol ngalanka mbasiroɓe maɓɓe kay ko ni wayi ko ɓoggi ɗi ko ɓoggi nafoore mere ko yiɗindirde sabu Allah rentindirde jokkude kadi enɗemeji jokkodiri enɗemeji woto fof jokka enɗam keddiɗo kadi sabu ɓoggi ɗi gila ɗi ngari yultidiri aɗa fina kalda e bande gonɗo Amérique walla kalda e bande gonɗo Fanayi walla gonɗo Gabon walla gonɗo ɗo wawi won fof sabu soda kartal maɗa kalda e joomum ɗum ɗon hande ɗum ɗon ɗo wawi ñiƴƴi feɗel ma tan kalda neɗɗo walla goppana ɗum bande so ari heeɗo ruttinma bande ɗum ɗon noon ko weltare mawde e ɗum ɗon noon ko liggirade ɗum e hakkillantagal wiɗumo yaaru yeeso haa ɗum wonta teleji walla wonta ɗum wonta radio ɗum ɗon jinnomi haalde baŋnge ngalanka holko cuusɗa wiide jooɓe ɓe jobjoɓɓe keeɓi wonde jobjoɓɓe hannde ɗoɓe jaartee ɗo ɓurno ko moƴƴide aduna mbi keɓe kefte heen kamɓe tan kono ɓe gaccitaake heen sabu ñewre e ɗum ɓurno welde e ñaami noon haa laaɓi ɓurmi yawaade heen ko cuddinɓe mbiyeten machine joogo so fini fof ɗo nodduɗaa ko wiyete ko yehi jeere te jeere wonnoo ko ñebbe ɓe ñaami ñebbe ɗe haa laaɓi minen ɗon kam gaaɗo wonaa ko kam ñewre ko saɗiɓe ko ɗon ko nden gayre saɓe ngarii Allah jaɓi ñebbe kam nan ɗo e leydi ɗon noon ko ɗum tan jinmi toñirde banndiraaɓe ɓe eyo ɗum noon ko ceerno Aliou Seyni Sy mo Salde Fanayi wonnoɗo hannde koɗo radio Kokoriko international ɗum noon min mbima a jarama no feewi jarama koɗo men hannde wonno ko ceerno Aliou Seyni Sy mo Salde Fanayi koye dasol gurdam makko hannde gonnoɗen wonko en kalani hen kono kadi wonko eɓɓinen ñalawma goɗɗon kadi ma jokko e nde ɗo yewtere ha yimɓe ganda holɗo o gorko moƴƴo mbiɗa ceerno Aliou Seyni Sy eɗen beltinira ɗo joom suuru makko biyeteɗo sohna Aminata Sy e ɓiɓɓe mum foof eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla mabɓe e radio Kokoriko international
ene tawtora nde ɗo yewtere sohna Aissata Sy sohna Kadji Mamadou Sy e wondude ceerno Salif Sy ɓeɗo fof ni tawtora nde ɗo yewtere en mbiya bisimilla ɓe ko Koriko International. Mariam Sy ɓi Kadji kañumne kadi nan ɗo tawtora e min mbiyaɓe kadi bisimilla maɓɓe Alaji Mamadou Moustapha noon ko jaaroɗo aéroport kadi mbaɗa andi o yiiɗi nadde en ene gasa tan o ronka hebde en eɗen mbiyamo kanko woni kadi e Houraye Sy bisimilla maɓɓe ko Koriko International. kala jiɗɗo hettade yewtere nde ne wawi heɗade nde Facebook walla ya YouTube walla salminago Kokoriko walla ceerno Aliou Seyni Sy tan mande yaltu hetto jewte ɗe fof so Allah jaɓi inchallah taala. min gandi sehilaɓe men Bocar Sy en Ousmane Sy en ɗo mbawi wonde foof Djiby Sy en Alassane en wonɓe Mauritanie wonɓe Canada bandiraɓe men wonɓe to en e France kadi e wonɓe Amérique kamɓe foof eɗen mbiyaɓe e kamɓe olandanaɓe fof ɗo bandiraɓe men goni e Belgique ewa eɗen mbiyaɓe kamɓene kadi yo jaam hiire mabɓe e ndeɗo yewtere kamɓe fof ne kadi so Allah jaaɓi joguiɗoma Facebook foof ma heɓ ndeɗo yewtere hetto kadi goto ma fof ne kadi ñande Allah haji ma en jewtini mum mbaɗɗen ndeɗo yewtere onon ko Koriko International woni tan ko e jokkude ko tufni nde ganduɗa goto men fof ne jogui hen wefƴande mum. Seydou Sy Oumar Ly e Fati Sy kamɓe fof eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla ɓe ko Koriko International. Mamadou Sy Abou Sy eyo kadi e Oumar Sy e Mamadou Sy mawɗo Mouhamadou Sy mawɗo e Abou mawɗo docteur kamɓene fof kadi eɗen mbiya bisimilla ɓe ko Koriko. Ɗahirou Sy kañum e joom suudu mum wonɓe toon kadi kamɓene men fils Amérique eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla ɓe ko Koriko International. ɗum noon en limtidani galle Sisyɓe kamɓe foof ɗoɓe goni fof yoɓe tinno e jokkodira en ɗam ɓe jokkodira ɓe pamodira ɓe ganda kamɓe goni leñol gotol enen mbiya kadi yo en battinimo wuuri hitande nde nana maaya hoto jaaduɗo hen Allah wawi hitande tubakoɓe wiyeten 2016 nde so tawi 2017 o ari arde ɓuuɓol abda e dañal adda e kisal adda e ɓamtare judde balɗe moƴƴude battane wennude e ɓesgu mum famodirde mum Allah waɗen kadi malaɓe ko Koriko International ɗo waynirte moon ha janggo en jetti Siré Ba e koreji mumen bamma ko cankiɗo koɗon noon guilanani o kadi en mbiya yo Allah yurmo o yaafomo.